on calminama on juwama jettama yeeɓiyankoɓe Piindi TV reɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala salminama salminago neri salminago teddugal en gartiɗo jewte men fina tawa woni gande men enen Baleebe en jarnima yeeɓiyankoɓe e bandiraɓe sabobinɓe e sernaɓe e ɓe ganduɗa ko joomen leɗɗe en rewɓe ɗo ɓe en jetti kadi ɓe ganduɗa ko kañum goni sernaɓe ɓe eɓe ganduɗa ko joom gande en suuɓiɓe Piindi TV en jarnimamaɓe jettata joguiɗo ɗo fuɗɗima ala ɗo haaɗi en ñaguima Allah jomiraɗo o hono musidɗo men Adama Samba Dadi jaaɗo yo Allah yimamo yafoma hanamo aljanna en jii ko Piindi TV waɗi hen ko en jarnima équipe o e Daouda Dia e lappol muɗum toon to ganduɗa koto kadar kowona ɗum ko ma jokku e jewte kala ko ƴettuno toon ma fawe so Allahu lamɗo jaaɓi ñagade Allah dendagal cabbobinɗo ɗo yo Allah hokku ɗum ko yinno ko walla neɗɗo o walla ceernajo o kono kadi dande ne rafiji ha tengte oɗo corona virus koɗo men ko e inde kono wona koɗo Baye Mokhtar Sow mo ganduɗa ene jeeya e yimɓe ɓurɓe ñibde e galle he mo ganduɗa eɗen gandi kadi gangal mum ɗon waɗi fayida kadi bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa o jottodira mumen ina jettamo no fewi ina jarnamo no fewi ɗum kadi ne weela min minen nde tawno min ñagoto Allah so neɗɗiti jewɗi mum sabobini Allah hokku ɗum ko yinno ko walla kadi ceernajo o Baye Mokhtar Sow calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Thierno abulino mbiɗa tan minen on calmina minen on juuro minen calmina kala jeeɓo PTV e aduna he fof machallah bisimillahi rahmani a jarama Baye Mokhtar hande noon hade men yeɗani bandiraɓe hewɓe naati tan ko ƴewgal e ko nandi hen kono mboɗo andi almuɓe ma hewɓe kaali ko haala leɗɗe ma oɗo saaha joni jiɗɗo udditade jiɗɗo yarude yeeso kumiɗo seeɗa teppiɗo hol leɗɗe ɓurɗe moƴƴude mum hay sa wawa haaldude kanƴe kala wona ko menduɗa hen bandiraɓe machallah Thierno Abou comme ni no kaldirɗa tan machallah wallu leɗɗe kam min hen dilla no feewi wallu leɗɗe banggal udditare leɗɗe banggal ndenka wallu leɗɗe dal machallah min hen dilla ko heewi dal tawi ko wayno udditare kam ɗum ko leɗɗe ɗe min ɓurata hen waɗande toujours mino heewi mino wiya manam leɗɗe udditare en koko heewi façon ngaji waɗi leɗɗe hande ɗe gandanta hoore ma ko ndungu leɗɗe puɗata ko wayno kafafe en ko wayno ñakkaɓere en ko wayno belwel ngel ko wayno belwel ngel ko wayno kafi ko wayno kafafe eyyi kafafe ko wayno belwel ngel ko wayno ñakkaɓere leɗɗe kewɗe gandanta ɗen ndunguɗe ɓurata fuɗ en nanta toujours ceerno mbima sa waddi he sa waddi he zuyina e isaji anasullahi ɗum kam a dañat udditare sa waɗi hen machallah ma uddite kono wona uddital ngal gandanta hoorema mangal ñiiɓ eyyi ko waɗi leɗɗe noon ɗe gandanta hoorema ɗe puɗɗe ɗe guuri ɗen noon ko ɗen mbaɗete uddital nde gandanta hoorema sa luttima de machallah ma Allah okkuma hen wune mo gandanta hoorema fanni lekki ki mayande rek manam ma dañ ko jiɗɗa ko e waɗi leɗɗe noon ɗe gandanta hoorema comme ɗeɗen mbimami ɗo joni ɗen sa waɗi de ma uddito kono uddital ngal tolloytako toon fof toon kafafi e ñakaɓere e belwel ngel wayno belwel ngel machallah sa memiɗe kam ma uddito ɓanduma ma wel kala ko ɗaɓɓoyta ma dañ kono wona ko ñiɓata tawi noon ko jawdi ndi gandanta hoorema ndin cohla ndi tigui ɗum kam ma jaaha ko wayno jaɓɓi gonduɓe he ɓokki walla ko wayno cañje ko wiyete cañje ɓokki e caŋe cañje eyyi cañji kin lekki noon kam danaka ni no ki wayni kam kine wayi noon kin lekki woni gandanta hoorema kala ko gadduɗa hen ki ma dañ saabu sa laari kamen sa acci ɗaɗol ngol manam dow koko ɓawlata ko lerinde koko wajjata leeso koko ranwata manam ɗaɗol ngol premiére ko ɓawli ko ɗum liggote affaire wallu ɓaleɓe en affaire seeɗane gueɗe ko way noon ko tagui ko won condi mboɗerdi ndin liggote affaire loccital ko way noon ɗum liggote ndini leesa less noon ndin a wawa hen heeb ko heewi kala mo jiiɗa okkuma hen mawɓe fulɓe kala mo jiiɗa hande garɗa hen okkuma o jubbat ni peɗeli mo yiɗi seeɗa jubbanmi seeɗa o tottuma sa waɗi Allah okkuma hen wone walla suwat jiyaɓe waɗanma ni o waɗani e kayitele o tottuma sa lootima rek Allah okkuma ko jiɗɗa Allah uddinma eyyi machallah a jarama bandiraɓe hewɓe jettima fewi jarnimama e on banggue gacca hakke ko kalanmi ko koye télé kalanmi eɓe keeɗi ko kalanmi ko gattana sifa ƴewle ƴewgal woni damal natirgal woni koyete ko hono analyse neɗɗo o Baye Mokhtar ɓurɗa wawde hutorade ko aaye walla ko leɗɗe walla ko ɓulli walla ko ndiyam eyyi machallah minen noon kam ko ɓuranmi waɗ minen mbaɗa aayeji minen mbaɗa kono condi min kam ɓuranmi liggoto condi mbimami ɗo kam machallah ndin kam koɓe mbiyata ko joni kala ko memɗa hen ma heeb ko jiɗɗa ko to banggue ƴewgal jinmi wiide manam si toy ko banggue ƴeewgal sa ari mi waɗanma gisane
mi waɗama gisane walla tawi a wonani nder Sénégal noon tawi ko caggal leydi gonɗa a fotat jungo ma ñaamo ngo nelda kam indema inde nene ma pota jungo ma ñaamo e WhatsApp e WhatsApp e nelda kam ma inchallah mi haalama fof kalno way hen inchallah Baye Mokhtar sa jawti ko heddi ko kalten koko fati wede ko hono ñaagunde e ko fati en kaali joni ko fati e udditare en kaali ko nandi e gueɗe goɗɗe ba noon to banggue ñimnude neɗɗo e golle muɗum liggotoɗo ñiiɓa e golle wasa iwde jillotoɗo liggey ɗaɓɓowo kayitaji jillotoɗo ko wiyete ko examen ko mbawɗa wadde hen machallah minen hen liggoro feewi machallah toujours ko mbiyanmi goɗo ko wayno ko hooki minen ko ɓuranmi yiɗ woni ko hooki tan ko kalɗo joni koko wiyete koko hooki neɗɗo ko kookiraɗo ko hooki eyyi tigui noon manam neɗɗo mo ganduɗa hoorema o yeehiɗo kala toujours neɗɗo noddanma o wima min presque mo wawi liman ko yaada e ceernaɓe temedere ceerno te taw o dañani ko yiɗi min noon ɓen ɗaɓɓitanmi inchallahu rabbi si Allah waɗi en jokkodiri en kala ko ina wawi on tawi ko udditade tawi ko wangal banggal kayit a woni bitimre manam duuɓi kewɗi a dañani kayit walla ɓanduma welani walla ko wayno walla ko wayno pawgal ɓoygal inchallahu rabbi si en jokkodiri tan na hasida Allah hokkuma hen guure inchallahu rabbi Baye Mokhtar ko saabi joni helmuɓe hewɓe ne mbiya min sabbobini ɗo mi dañani mi yeehe o mi dañani mi heewa mi dañani haaɓe natta gonɗinde golle ɗe ko cikkuɗa ko saboto ɗum eyyi ɗum kam ceerno Abou na heewi façon ngaji ko wayno misal he misal tan comme an hannde wona ɗo ceerno Allah hokkuma ko kala machallah yimɓe jiiyaɗa dañi ko kala machallah yo neɗɗo goto immo to o yiya ni no mbaɗirta o yiya hannde ɗa ara émission ɗa haala naggam yimɓe ɓe ngara mais kam no o yaha o ƴetta o waɗa ko way noon o yaha émission o haala mais après noon ta gandal ngal ala ɗon ta hannde ko heewi ko jiyata ɗo hannde yimɓe ma totta conele ɓe ma totta goɗɗum ɓe jahat marché rek ɓe cooda henen toujours mbiyat condi kam kala condi kawɗa marché coɗɗa marché kam sa yi toon wallu banggal ko fajata ɗa wawi sod comme ko safrorte ko wayno hemmori ten ko wayno reedi dogal muuso en hoye muuso en kono ko wayno condi kam ko ganata ko udditta lowat ngal taw ko udditare en ko nande non udditare walla dañal ɗum kam il faut dañana en ñalngu in daña ñalngu jata ganda lekki ki mbatta ganda fof dal ɗum koko heewi gueɗe ɗe gandanta mbattede toto nder wona jottoɗare mbaɗa ɗum daña ɗum deydede waɗi noyin waɗirte waɗi noyin sukkirte ha daña ko jiɗɗa ko ko ɗum noon heewi hannde saabi hewɓe hannde ɓe jiyat ceernajo o waɗiran ni kamɓe ne ɓe jaha ɓe mbaɗira ko haali ko ara o haalantetano gandal ngal wonani ɗon eyyi ko ɗum waɗa ko heewi hen dal ko ɗum watta hen to banggue gorago dendiraɓe jaaɓe sisiɓe jagɓe jengɓe sa fof noddoɓe ɗo e noddoɓe less ko cafrirta ɗum saabu minen to amen to awluɓen cafrir ɗum tew naggue ɓe ƴetta ɗaɗi ɓe ƴetta cambel gorel leɗɗe mbiyete noon ɓe ƴetta leɗɗe mbiyete duunuɓe ɓe mbiya jaaɓi ɓañoje ko nandi hen hoko cafrirta gorago gorago kam min toujours ko mbiyanmi manam sa ari lekki mi totanma ha jiyana hoorema manam koko defete ha para mi nelduma hen ndera en tawi a ari noon a ara mi tottuma sa yiiɗi naɓa essaye ha daara sa yii puɗɗa kam yoɓ ko kalɗen ko sa yiyani gacca dokka neɗɗo o waɗa essayé haw tina e hoore makko nde fuɗɗa yoɓde fuɗɗo tawi tan ko pawgal ɓolal wona rab wona haydara ɗani parfois ne rabna tama gorko ha o yaha ha o wawantani hoore mum mais kono tawi ko wayno pawgal rek ko wayno pawgal dohom sidi walla hémoride nangui gorko nangui ɗum ha natti wonde gorko ha natti wonde gorko inchallah somi tottima lekki mi tottanma jaaha essaye wona hoore ma ha jiiya sa yi puɗɗa arat joɓa ko mbiwami ko inchallahu rabbi ɗi kin kam noon liggoranmi so ari mi defatanma mi tottuma walla tawi a wonani ɗo tawi parfois a yiɗan neldu neɗɗo manam ndiyam ɗam min likkito ɓe jaɓatamo yaaha neldanma leɗɗe ɗe mi haalanma hono defirta mi haalanma fof hono mbatta sa waɗire inchallahu rabbi ma Allah hokkuma hen wone eyyi joni noon baɗono makka Sy walla denɗam Siley Ndiaye gueɗe so tawi huutorima lekki ki tini hoore mo wonti gorko artani e maɗa yomma mbayi a ala ko aɗa rutto monna ɗum ko jogino ko non manam mi siminoma totta mi tottatama ko gananta e fajar ma ha cella mi tottanma ko gananta hoorema tan aɗa yiya ganda a yiyat ganda ɗum sa continue ma sellu sa konnani a darta artani noon hibbitoɗo ɗo e wonɗo koko dañi traitement eyyi on traitement noon sa waɗimo ma sellu sa waɗanimo noon affaire o noon wata rek heewi ko yimɓe goyto mi yi debbo mi jaribama e mum mi waɗi hen jawdam kala ko joguino mi waɗi hen mi ƴetti ɗum mi addi ɗum galle babam mi lowi appartement mi ɗannini waɗi ni fina ñalama goto tan yalta e am ha laaɓa so on almudo ceerɗo gorko arema ina woyto ɗum wonko mbawɗa walludemo e toujours ɗum kam yimɓe no wayno kaɓɓol tan no wayno nooɓ ko way noon tan heewino yimɓe mbaɗanteɓe ko way noon manam nooɓ ne ko heewi façon ngaji toujours mi farat minon haala manam nooɓ no waɗi gandanɗa hawrema e yimɓe piɓol ɓe mbatta en piɓol noon boreji falle ɗi boreji ɗi piɓirte ɗin manam ɗi mbawa nanggo ko juuti
din si ha boy rek affaire o accat people si day wada ko baaji barkeje mbadirta en baajol barkeje boy people falla o dum buri ko dum wadirte people ki kin wi'a fanni ki wuri rek hakkunde ne kam ko don te barki na wawi wuri ko yata duubi temdere en barke no duubi barke bokkina juuta balle dum no ledde juuta de balle dum tagi toujours kala ko neddo dabbata hen ko wayno noobo en ko wayno uddita en ko wayno karange en toujours ko dum dal den ledde mawde ganda manam ko ledde boyadde den neddo ko fotta hutorgal den dal sa hutorde rek ma Allah okuma hen woni inshallah Baye Mokhtar namnal cekkital koko faate daba heewi ko neddo woni mo sellani ligga yahato naata hôpital on ko yiide wada analyse on ko yiide bella hebata yimbe waabe non e sa hebibe honko mbawandabe e dum kam hande kam okkirat ko wayno safri ko wayno ko mbiyata ko xax kakum coy pullo weta en kakum coy den ledde manam kin ko kamke kahi kono non kakum coy kin buri dañ dole kin kam kala ko neddo faawa manam walla ko wayno dabari en walla ko wayno bandu musandu walla ko wayno dabari dal gede bonde dal de to daddi rek en ala jeto ala hayde de to daddi cioppaade rek mbaɗaadi felgo ma dañ loto kin lekki woni ki lekki ganata hoorema sida ki loto sigi safi bandu ma tigi hande Allah hadan sa waddanno hen neddo sa miji ma lekki ki sa yono hey kakum coy si badino mo wadani neddo wallahi hade nange mo dino indala dum hay sa miji no mayat non o mayat woni kakum coy dum kini gonde kin woni xax coy jol fu weden xax coy yaare ngasa hen dadon dadi manam funnaage hirnaage e falo e worgo jetta daddi rek manam cuwade e felgo day loto kala immani do ma on kam gede on pare kam kin kam machallah min okkiri hande kala mbawdo dal dañi dum woni jeenare Baye Mokhtar yewta ma wadi fayid nana ma famama a wadi dabba nafawo tongi do buri biddina bandabe pamirtani hol kongol ma panta e bandabe wonbe der e ciagaledi subibe ittude jawdu men nelduma ngam jogade ma jikki machallah kana men be ñaagano tan yo Allah okkobe wona dum ko jikko dum ko be ñaagore amen ben ñaago Allah yo Allah wadbe tawa en don amin machallah minen non jaara minen ñaagano Piindi TV kallo manam ha jotton do rawi jorto mon inshallah minen jalatani musiddo men cankido woni Adama Samba Sow yo Allah yurmudum yaafo Allah harandum aljanna ko nek mo gandira machallah mo darenno leñol gol tigi min jebat vidéo ji toujours machallah jon non ko mbino wami nen minani le 15 au premier routard France inchallah comme numéro le 15 yata France al jebi dum non ade ko France pada holni ma téléphone ton France totuma inchallah so tay ko France ko 33 751 11 34 95 so tay ko do e Sénégal ko 77 452 93 Baye Mokhtar Dia min calmi faysanaɓe yalla wa janje jaajade yeeɓi en koɓe penti fof min mbiɗum kalifimaɓe Allah musidɗo amen wona golle ni sababude ceernagal ngal walla liggey o ko musidɗo jiɗɗo Pulaar ko kalda Adama Sow ko ɗen kalda haala makko e haalaji goɗɗi adi ɗi gendiyankoɓe ɗiɗi Pulaar aɗa wallita kadi Pulaar ko suuɗe ko feeñi gila e janggoɓe ha janguinoɓe kalifa Allah ma mabɓe kalifa Allah mabɓe maɗa Allah jarama ko ɗo katten ha gongol ndey Fatou Man Sali wondude Amadou Touré kamɓe jogui kaɓirɗe ha lawgol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi